Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti e windande men hande noon ena wayno ko ngalɗo masgal biyetengal kowal e ngalɗo masgal biyetengal sidda garɗen janginde nde wonno mi wino on sidda e kowal so rendi ko tan woni ɗon. Joni noon paama masɗe ɗe ko ni ɗe mbayi: ko portal dow, portal less, tural, kowal. ɗo ɗe kaaɗi. Ko heddi ko noon so ala toon ɗum jangotako. Joni noon masgal ngal ɗo, kowal ngal ɗo, kowal wawa won dow muɗum. Sidda kadi oɗo siddani kowal wawa won dow muɗum. Ni waɗa faami sidda ko portal wawi won dow muɗum, sidda ko portal less wawi wondude e muɗum, sidda ko tural wawi wondude e muɗum. Kadi paamano moƴƴi sidda kala tawa alkula ngal tawɗama ngal andu ko ni wayata. So waɗi ab e dow makko andu ko ɗiɗi goni ɗo henne. Oɗo kala tawa e harfere andu ko ɗiɗi goni ɗon. Tawi noon ko kowal kañum ko goto woni ɗon, ɗum serdiɓe. Bode so tawama e ba andu ko baw ɗiɗi goni ɗon. Tawɗama koye ta ni andu ko ɗiɗi goni ɗon. Ganda ko ta e ta ndendi ɗon. A faami ɗon de? Ɗum ɗo woni ekkoma ngo jawrata yawde yiitude ko jinmi haaloyde yeeso ko inchallahu ta'ala. Nani? Portal dow ko a, portal less ko i, tural ko u. Ngal ɗo kowal noon andu ko ngal a, sidda on andu ko a. Joni noon ngal ɗo portal dow kangal jibini ɗeɗo ɗiɗi dow woni ɗo. Ngal ɗo ɗiɗi less, ngal ɗo ɗiɗi dow. Ayi wadda faami ngal ɗo arti ɗo. Ngel ɗo toɓɓel ngel ɗo woni ɗo. Wata walli wata walla, agni agna. Ayde joni poole ɗene woodi ko podgal bangal ni dow walla fooɗa less tural. Wadda faami artiɗo kadi. Ndeka noon a andi masɗe kayi tan ko 1 2 3 4 kañum woni tan artude pillina mbasa jiiɓade ɗon ganda masɗe ɗe kanƴe jangirta ko jangete ko. Masɗe ɗe jangirta ko jangete ko. Joni noon mbaɗen ekko hade ma jiiɓoyade. Ko wayno hande sen mbaɗi ni
أي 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 ɗo ko ba siñiije mimarak alif lam lam ha saqiru alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tongu jubriya mimarak alif lam ha cewɗo mim del lam lam ha saqiru ara ba jorɗo alif lam ayna dariɗo alif jowiɗo lam mim jubriya nunarak ɗum ɗo fof ko jangano joni en ummini en ay ɗo ko bi a jangi bi oɗon hande jangata ngal ɗo kowal jangata hande as ay asde ay ko a adi sohri hen mbiɗa as ay wadda a onen ay mi a jangino mi a jangino ay siddanani ay al ay anani lohnani woni al ay non ɗon la ɗo no fooɗi kono fewga yaltata bisimillah ay hi a jangino hi ay ɗo kadi sidde oɗo ay ummini en wadde ay kowal nanɗo siddanani ay ar wadde a faami winamo sidda so fawimo e dow alkulal wonti ɗiɗi ay ɗiɗi ndena ko ni way ni ay ako ni wano oɗo wona kowal oɗo wona portal joni noon ngal ɗo kowal wontiri ndani ngal ɗo portal fawi e dow makko ay wonti arra kowal nani sidda ma nani kowal ma nani ma ay fooɗi ko fooɗira alif jowiɗo ay nani mi haali ay portal dow ni a jangino ni ay sidda ma nani ay artiɗo hi ko less woni ay fooɗiri jubriyama nani ay fooɗi hi mi ay ɗo al ay kolgal nani al wadda fami ko a adi lohrewi hen ay anani wadda fami ay ko a wonɗo ha ay am ay anani mohnani wona am ay aadi wadda andi ko ɗoni a am ay du ay lil la wadda fami oɗo ko la ɗiɗi gonɗo o jeeyi ngal ɗo o jeeyi ay lilla way kono laamu tati gonɗon lam ay ha saqiru ay lil la hi joni noon ɗiɗi ɗi ndenti gonti oɗo goto mbiɗa lilla ay lilla hi ay ranani siddanani wona ab wadde ay ɗo ko ni woni ay rab bi wadde ɗo ko ngal ɗo o sidda o moni oɗo o moni wadde mbiya rab bi oɗo bi noon ay natte oɗo kowal mbiya bel fooɗi lami mi fooɗi na rabbil alamin wadde ɗo ay rab bi joni waɗira nani poftina hoore ma ayra rab
rabbi rabbi wadde a faami wode oɗo ba ɗiɗi gonɗo wadde paama tan sidde kalɗo tawa andu alkulal ngal tawɗama ngal ɗiɗi gonɗi ɗon kowal kala tawa andu ko gooto woni ɗon faamide ɗo non ko ekko tan min garoy hen ha ɓuura yajde ƴettu kuƴol ma e karne ma mbañitoɗa jangga ɗigga a hoolaki hoore ma ƴeew camorɗoma ɗakkoɗa sada makko o walluma ha jiiya lawol yo Allah wallu yo Allah hunnu Allah den yo Allah on gondiɗo on calna on juurama ɗo ekko tan ha daña damal ɗo gudditirɗa e famde seeɗa seeɗa se garoy hen non mbawa yaade dole